assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam yewtere meɗen wiyetede bitten sarifaɓe men sernaɓe men en mbaɗi hen jewte kewɗe en mbaɗi yewtere ceerno Hamme Baba Talla en mbaɗi yewtere ceerno Yero Bal en mbaɗi yewtere ceerno Amadou Boyinaji en mbaɗi yewtere ceerno Cheikh Yuma Kane en mbaɗi yewtere ceerno Adama Gaye en mbaɗi jewte kewɗe hande noon joddiɗo ɗo koye tanum rasulu sallllahu alayhi wa sallam woni Sarif Makki Sarif Makki heedimi jungo nano musidɗo men ceerno Ibrahima Ba heedimi jungo o ñaamo bandiraɓe hewɓe noon tawtorama yewtere nde hande e welede Allah ko wayno ceerno Haruna Thiongan en nanɗo ceerno Adama en Sall en eko way noon ɓe tawtorama yewtere hande nde noon jewteten ko Sarif Makki ene wonde ceerno Basirou Tall ko yewtere bitten sernaɓe men hande ko ɓeɗo ɗiɗo jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe ko ɓeɗe jiɗɗen hankkadine mana no haalde haala mumen bandiraɓe beele ne mbawa andude gandunoɗo anda mo andano kadi ɓeeɗo andudeɓe ɗum noon caggal nde min jetti Allah min jetti Daouda Moussa Dia e Harouna Mawnum ene wonde Abou Samba Diop ene wonde Hamad Thiam ene wonde Leyla Ndiaye ko ɓeɗo goni mawɓe toon ɗum noon mbaɗi heewi wiide so tawi kiraɗe ndendi woni hen wonde almami ɓurde welde nde ko nden woni almami jinmi wiide hunde ma woda ɗo fuɗɗi woda kadi ɗo worti ɓaɗe eɗen jodde tanum rasulu sallllahu alayhi wa sallam kadi kanko jeeyi ñalawma o alhamdulillahi machallah Allah rewni ɗum lawol en dokkanmo o udditina en o waɗana duwaw windere nde foof so duwi ko jabete o duwno kadi télé o e radio ngo mbiɗa Allah ne ɓeyda ɗum nde wonno oɗo télé oɗo radio addira tan ko sibabu wonde fulɓe ene jeeyi hen koye mumen ɗum noon Ban Hasim tanum rasulu Sarif Makki min calminima min juurimama min calminima calminali needi min calminima calminali l'islam min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haade men natande yewtere nde mi rokkuma micro calmina julɓeɓe duwonoɗa julɓeɓe Ban Hasim. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. ceerno ɗaha seydi Thiam a jarama no fewi en calmini foof en gardini e salminadu he mawɓe ayaw habrirgo Pindi TV e radio muɗum tuggi e mawɓe ɓe Daouda e Mawnum Harouna ha telli e Abou Diop en Leyla en ha wonɓe technicien ji en ha wonɓe hen caméraman uji ha wonɓe hen e secrétariat ji eɗen gandi média ene heewi ko ligguinta fof eɗen mbiya en calmini en juurima kadi ko télé mo ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum suivre no fewi ɗo mbawɗen wonde fof e dunde Baba Adama e tourné ji meɗen e voyage uji meɗen saabu ko haala mbaɗka fayida haalete hen koko findinta leñol ngol haalete hen koko wallata diina haalete hen no eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe eɗen ñaago Allah yo Allah nawru ɗum yeeso e nder haala ma mbiɗa ko ɗiɗo kaalete kono ala wona ɗiɗo kaalete ko goto tan woni ɗo goto gonɗo ɗo ko ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh Alhaji Oumar min koye nder makko jeeyami somi yiyama kanko yiya so yiyama mami siftoro hen min jaali hamin jettima ɗon ko kosam e sukara e ndiyam so rendi natti wiyede kosam natti wiyede sukara natti wiyede ndiyam wiyete ko tufam hakkude amen ne ko noon wayi ɗum noon waɗi ñalawma kaaleteɗo o ko ñalawma Sarif Makki ziyara muɗum kono ko takkosan ceerno Bachir eɗen jetta Allah eɗen jettamo saabu koye makko ganduɗen gandal koye makko nehiɗen koye makko woni wasila meɗen to ɗariqa tijaniya kanko waɗanen ijazaji meɗen to banggal gandal to banggal tariqa to banggal leydi aduna fof ko kanko tan ndeke noon ñalawma o so tawi wonko haalete ɗo ko kanko tan haalete sikki alani so tawi Sarif Makki haalama tan o haalama saabu Sarif Makki koye nder makko jeeya ko goto e calɗi makko hande noon Allah waɗiri ɗum noon mbiɗa yetta dendagal yowitiɓe hadra Oumariya o
kanko ceerno mouhamadoul bachir woni amirul hadra, kanko woni amirul muminin, kanko woni khalifa al usra al umariya. E ɓiyi ko sehil makko ceerno madani muntaka mo ganduɗa kañum woni khadimul usrati l umariya. Eɗen calmina dendagal ɓesgu cheikh alhaji oumar wonɓe ɗo, wonɓe mali, wonɓe guine, wonɓe ha soudan, ha nigéria, ɗo mbawi wonde foof en calminiɓe, en jurimaɓe ziyara neɗɗo e ceerno muɗum. En calminiɓe kadi ahlal beyt, taniraɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam, ɗo mbawi wonde foof e dunde baba adama. Ñalawmaji ɗiɗo ko ñalawmaji mabɓe, ɗum noon no wayno ko haala mabɓe haalate hen, saabu ko haala taniɓe haalate hen. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kadi eɗen jetta Allah, eɗen jetta oɗo cité e dendagal hoɗɓe hen, kala gonɗo ɗo e leegal ngal, gorko e debbo, suka e mawɗo, foof eɗen jetta Allah, eɗen jettaɓe. Sabu nde garɗen koɗɗen ɗo, kamɓe fof ɓe ndendu, ɓe goni gotum, ɓe balli en, ɓe keedani en, ɓe jiiɗi en, taw ko saabu Allah. Oɗo ziyara ko ziyara mabɓe, ko événement mabɓe, kamɓe ƴetti ɗum batti ɗum golle mabɓe, woni e programme mabɓe. Kala kone waɗe no wayno ko kamɓe daari hen mbaɗata foof. Ɗum nene kadi fof ko cadre uji wonɓe ɗo ɓe fof ko cadre uji meehi. Eɗen jetta Allah, eɗen jettaɓe, eɗen jetta noon gouvernement président Macky Sall, ministére de l' intérieur muɗum, ha e ministre uji keddiɗi ɗi, ha e mairie ji ɗimin koddi ɗo e leegal ngal. Hande ko Ahmed Haydara, Allah fawi e Guédiawaye, e gonnoɗo ɗon o Alioune Sall, kamɓe fof eɗen jetta Allah, eɗen jettaɓe. Eɗen jetta kadi maire golfe o Khadija Mahécor Diouf, ko cukalel moƴƴel, ko miñiraɗo, ko ɓiɗɗo. Kamɓe fof eɗen jettaɓe darde mabɓe e ɗiɗo ñalawmaji. Ko noonne kay préfet o musidɗam Aliou Blonde Ndiaye, ko musidɗam no fewi, hanki ko ɗo o hiiri no almudo ni, hadratul juma o ko ɗo tawimo ɗo woni no almudo ni, omo hoofi less ha hunde nde gasi, o fuɗɗi yaade. Ala kulli hal eɗen jetta Sénégal foof, khalifaɓe men diina, Serigne Mbaye Sy Mansour, Sey Muntakha Bachir, jinnaɗo musidɗam ceerno Ahmada Tijani Bata Gounas, seere men wonɓe Ndiassane, wonɓe hen Thiénaba, wonɓe hen Layen, hay goto hen en jejjitani. Cheikh Mahi Niass mo ganduɗa kañum woni khalifa Alhaji Ibrahima Niass, musidɗo men ceerno men, guiɗo meɗen. Kamɓe fof eɗen jetta Allah, eɗen jettaɓe, eɗen juuroɓe e oɗo ñalawma, eɗen wiyaɓe ko ñalawma mabɓe inchallah. Eɗen ñaago Allah hen goto fof yo Allah ɓoyno ɗum e jeesa meɗen, yo Allah jaabo duwuji ɓe duwanto leydi ndi. Eɗen kaala daiman, hanki en kaali ɗum, Allah waɗani Sénégal ko satti holɗum en keeɓi e ndeɗo hitande ko wiyete ko coupe d' Afrique. Gayndeji meɗen sukaɓe tokosɓe jibinande ganduɗa ko taniraɓe men ni, enen wona ɓiɓɓe men ko taniraɓe men, jeehi gaddani Sénégal teddugal manggal. Sénégal fof renti woni hunde wotere, ɓernde wotere, haqqille goto, miijo woto. En jii président de la république kañum hoore mum e parti ji opposition ɗi fof ɓe ganduɗa calmodirtano, kaldata, ndenti e jonde nde, ene kaala, ene jewta, ene tappodira juuɗe, ene toñodira. Ɗum ko rendinde yimɓeɓe fof gona gotum. Ɗum noon ko rôle mo ganduɗa din l'islam ko ɗum woni rôle muɗum. Allah yamiɗi ko en gon gotum, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah wi onon fof nangodire, nangon e ɓoggol Allah, diina Allah, gonon neɗɗo goto, wata certe. Enenne kadi Allah walli en Sénégal hande ko leydi émergent, ko leydi ndi ganduɗa kadi ene waɗi ressource ha heewi. Allah addani en gaz, addani en pétrole, addani en kadi ko ganduɗa ala hay nokku woni valeur aji ɗi tawruɗen mawɓe men hanki, waliyaɓe Allah adinoɓe, Cheikh Alhaji Oumar en, Mam Borom Touba en, Mam Alhaji Malik en, Mam Abdallahi Niass en, e ko nandi Limamou Laye en. Hen goto fof won valeur mo hokki en nani ɗum e meɗen. Ɗum waɗi ko woni Sénégal ɗo ko wiyata ala ɗo woni, kono hewani ɗo woni. Eɗen jetta Allah e ɗum ɗon. Ɗum ɗon noon ko hunde fonde préservé de reene, ayne reene, watte haqqille. Jiɗɗen ko deƴre e leydi he, jiɗɗen ko jaam, jiɗɗen ko salam, enen fof guuren e Sénégal e jaam, e cellal, e kisal, e potodiral. Yo Allah waɗan en leydi men jaam, yo Allah waɗ ɗo nunɗal, waɗa ɗo peewal, ɓesguji meɗen wonɓe école aji, wonɓe lycée ji, wonɓe université ji, goto hen fof yo Allah uddit ɗum, hokka ɗum sago muɗum. Docteur aɓe meɗen ɓe ganduɗa kañum keeri e cellal meɗen, yo Allah hokkuɓe kamɓene kadi koɓe jiɗani koye mabɓe.
officier ji gonɗi ɗo e leydi he, so militaire, so police, so gendarmerie, so pompier, ɓeɗo fof goniri ɗo ko sécurité leydi ndi, sécurité meɗen. Kamɓe ne yo Allah rokkuɓe sago mabɓe, hokka ɓe koɓe jiiɗi e aduna mabɓe e diina mabɓe. Yo Allah waɗan en jaam. Média o ne kadi ne jogui rôle mawɗo mo jouata. Waɗi noon kamɓene kadi yo Allah walluɓe. Média noon ko responsabilité mawɗo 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 mo ganduɗa ene foti kamɓe mawɓe ɓe mbatta haqqille e muɗum no fewi. En jii hande zaman internet, neɗɗo cukalel tokosel bongel needi naata e internet ene haala ko wela, ene yanna seeremɓe, ene yanna almameɓe, ene yanna kadi jiiya goɗɗo joom média ƴetta ɗum waɗa ɗum e nder média muɗum, way kono wadde jomum encouragé ni. Ɗum no foti renede. Média ko responsabilité mawɗo jogui, ɗum noon battenen haqqillaji, yo segge, yo siwte kala kono yalta, ande ɗum ɗo koko nafata leydi, koko rendinta leydi, serdata leydi. Ɗum woni ko nafata en. Ɗum woni min ko mbasiytomi dendagal liggotoɗo e média. Yo Allah won ballo. Ceerno Thiam a jarama no fewi. Min calminima, min juurima, min duwanimama anne Allah hokka sago maɗa bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min beltima hen no fewi. Ɗum noon ala no mbatten so wona kuccane ceerno Ibrahima Ba o sifano en ceerno Basirou, o sifano en hakkude muɗum e Cherif Makky. alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala sayidi aldhakirina waldhakirat wa ala alihi wa ashabihi aldhakirina waldhakirat wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi tan'imi aldhakirin waldhakirat fi jannati rabbil bariyat. wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina ila rabbina abil abbasi mawlana ahmad ibn muhammad bin salim tijani sagana allahu min bahri faydihi bi adamil kuusi wal abani. Caggal yettude Allah e julde en elaɗo Allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weeloy Allah yo won e ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ko noonne kadi yo won e dennangal khalifaɓe makko e muqaddameɓe makko e yiɗɓe makko ɗo mbawi wonde foof e aduna he. Nden ɗon yurmede Allah kadi yo saro yetto julɓe ɗe goni aduna he foof. En ñaguima kadi weeloy Allah e yurmedum yo woni mawlana al mujahid alhaji Omar ibn Saïd al Fouti radiyallahu taala anhu, mo ganduɗa kanko woni arrajulu lladi ata min Fouta lawlahu kadal wirdu an yafuuta. Dendagal osra umariya fof en juurimama ɓe ene hoore mabɓe ceerno men jinnaɗo men khalifa makko ceerno Mouhamadoul Bachir Muntaka Daha Cheikh Oumar al Foutiyu Tall. Ko noonne en calmini khadimul hadarati Mouhamadoul Madani, eɗen juuromo ceerno Madani Tall e dendagal miñi ko en e dendagal ɓesgu makko e dendagal ko jokke osra umariya eɗen calminaɓe. Ko noonne en jejjitta Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir gorko joom konuji o eɗen calminanmo e garte makko. Ko noonne dendagal galleji tidianenkoji mawɗi gonɗiɗo e leydi ndi kamɓe foof alhamdulillah Cherif inniɓe. Alhamdulillah o inni galle Tiwawon Zawi al Malikiya, o inni galle Mbour ɓesgu ceerno Mouhamadoul Mansour Baro. Ko noonne kayne to Zawiya Gounas woni ɓesgu Sirajuddin e hoore mabɓe Cheikh Ahmad Tidiane Ba. Ko noonne kayne o inni dendagal wonɓe hen Ndiassane Ceneba ha to galle Serigne Abbas Sall Louga e dendagal galleji ɗi foof eɗen beltiniraɓe ɗeɗo golle. Kono en jejjitta noon galleji mawɗi tidianenkoji gonɗi Fouta ɗi, kamɓene ko teddugal mabɓe ko weltare mabɓe. Ɗin ɗon galleji eɗen calmini hen galle ceerno men jinnaɗo men ceerno Alpha Ibrahima wonmo Kanel e dendagal ɓesgu makko toɓe goni aduna foof en calminiɓe. En jejjita noon galle Boynaji e hoore mabɓe ceerno Cheikh Niang e dendagal miñiraɓe makko. Ko noonne kayne en jejjita galle Banaji ceerno Hamme e dendagal ɓesgu makko. Limo noon timminta galleji Fouta ɗi pop en calminiɓe. So innama Fouta wiyama galleji tidianenkoji Fouta, Fouta foof ko galleji tidianenkoji, kono huɓɓuɓe toon lampaji jeyni ha Foutankoɓe jii Tidiani o eɓe ganda kamɓe foof en calminiɓe. En beltanima noon Pindi TV e gardogol Abou Samba Diop, kono noon kadi e gardogol Dawda Moussa Dia mo ganduɗa alhamdulillah ko ɓi Foutanke gorko mo wendu Boseyaɓe o. Kono mi en jettat kadi calminen mawni men Baha Thiam mo ganduɗa kankone alhamdulillah ko jaalal fulɓe, sababu nde min battinande omo haala fulfulde e radio ji nde, nden tawi goto e men so haali ni nanetake, so haali fametake. Gila nden ha joni ndesan omo dari koye ngal gonɗon felo o woni darade manan yo ɗemgal ngal ƴellito ha watti hande alhamdulillah ko e téléji. Ndeka noon ɓe mbi kala ko duumi juuti tan ko Allah. Kala ko jiiɗa neɗɗo nangui seeɗa woppi tan andu wona Allah. Nde wonno o nanguire ɗemgal ngal ko Allah, kanko ceerɗa ha gila o nangui tan woppani. Eɗen ñagonomo yo Allah sembinmo, Allah waɗana sembe noon radio ngo e télé o foof e dennagal hettiyankoɓe.
alhamdulillah en nani ko sharif haali ko kono eɗen joddi noon e jinnaɗo men ceerno adama sall mo ganduɗa saɗa haala ceerno bachir na haalamo ceerno ismaila sy ko Thiés jeeya ko musidɗam dendaɗo yardude wootere kono noon en calminat mo ganduɗa ko jinnaɗo men mo ganduɗa ko jungo ñaamo sharif mo ganduɗa ko moƴƴo woni baba harouna thiongan en beltani momo kankone omon jooɗi omo tawtora émission mana Pindi TV ko noonne kayne Abdourahmane Mbow e ɓeɗo woni tawtoraɓe mi yejjitta noon machallah technicien men jontaɗo ko Thiat o wiyete walla mbiyamo Mansour Sow alhamdulillah rabbil alamin en nani ko sharif haali ko joofi ko makarimal akhlaq ko yimɓe yo jikkuji ɗi moƴƴu kanko ɗum woni yahande makko nde wonno annabi sallllahu alayhi wa sallam wi innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq nelaɗo wi min neldami ko hami timmina jikkuji moƴƴi ɗi sharif noon kankone ɗum woni yahande makko hakkude makko e ceerno bachir en garino ha jettiɗen 1979 1972 ha 1979 omo wonde oɗo ceernajo ɗum waɗi o wi ceerno bachir kañum ko ceerno mo ganduɗa yudirul kuusa alal muridina hatta la tara athara zamai ɗum ko sharif wi noon e yimre makko badali Idriss yimi hen ɗo joni ko heewi nden ɗon yimre ko ceerno bachir haalaten o wi ceerno bachir ko ceerno mo ganduɗa yudirul kuusa omo yiila kasuji e almuɓe makko hatta la tara athara zamai a yiyata ɗomka batte ɗomka e almudo makko a yiyata almudo makko ɗum ɗuɗo needi a yiyata almudo makko ɗum ɗuɗo gandal a yiyata almudo makko ɗum ɗuɗo alliyankagal ɗum ɗon ko dokkal ngal Allah rokki ceerno bachir Tall ɗum waɗi sharif wi mata zurtal bachir tajid jamalan wa marifatan li rabbika dhil atay kala ne garɗa juuriɗa ceerno bachir a dañat ko wiyete jamal eten jamal kadi ko hunde mawde so Allah waɗni ɗum neɗɗo dañi ko mawni o wi ɗum ne jettiɗa mbaɗɗa ceerno bachir ziyara foof a gasi dañde ɗum wa marifatan li rabbika etene gandal Allah ɗum wiyete marifa waliyaɓe Allah fof jilloto ko gandal Allah sa yettima ceerno bachir a dañat gandal Allah nden oɗo ceerno bachir o wondi e mum ha 1979 en kalino ummori Seguelo no ari Khayi eno ardi Louga nden noon e joni ɗum ɗon mataw en mbaɗat ɗum tan toɓɓere saabu en mbi o jibina ko Seguelo en 1956 ko toon o janggi alquran ha yetti 1961 1961 ko nden woni artudemo Khayi o woni ɗon seeɗa ɗum woni yaltudemo o yeehi ceerno makko mo wonduno toon jangguinɗomo alquran on ɗon wiyete ko ceerno Mouhamadou Anne ceerno Mouhamadou Anne ko ceerno jangguinannoɗo alquran kono jangge on alquran no mbiɗen ni jangde hawnide saabu ko neɗɗo ƴoƴƴo kuɓuɗo haqqille o ganduɗa no yirete omo janguira ni weeɓani yiye cukalel en janguira hono noon ceerno on joguino e makko kawis mawɗo saabu en mbi so windino humun so gayni windude sumun o so masi kanko o huñoto sumun o ko andano almuɓe ko sa windi sumun mbaldoya hen poto jangga hen daɗe temedere etoɗa ƴewde so tawi wawi huñade kono kanko noon so jimini hen o laabi ɗiɗi o winda o masa o huño ɗum ko dokkal Allah ngal Allah rokkimo guila ko suka neɗɗo so tawi Allah ne jogori rokkudemo gueɗal ko adi peeñal makko e aduna waɗat hitande nde walla balɗe ɗe walla lewru ndu dañat ko yimɓe teski hen ay hitande o are ceerno bachir nde wiyete ko kitangal may gaare hitande kitangal ha hollira goragu makko hollira muñal makko nden ɗon hitande nagge ne yeeye 200 francs nagge ne yeeye ɗum 73 ha nden ngen ɗon heege wawde muñde gona tumaranke ha andina oɗon nde ko gorko ko jogorɗo waɗoyde école aji mawɗi alay saago nde ko o rewa e gueɗe mawɗe o rewa e gueɗe kawniɗe o rewa e gueɗe musɗe so yaltoye ɗen noon gueɗe ala ko wawi yiide hankkadi en tampinamo ala ko wawi yiide hawam saabu ko hawanno neɗɗo ko tampinanno ɗum ko décourage anno ɗum foof o yii ɗum saabu mbaɗowo dawa ilallahi wonta neɗɗo décourage o neɗɗo kaltede seeɗa tan mettina walla wiya wadde mi acci on neɗɗo watta dawa annabi men sallllahu alayhi wa sallam sa ƴeewi o jiima asharata ama fi qouraysi sawa munadiyan qawmuhu wal qawmu fil harami duuɓi 13 nelaɗo Allah nodda Qurayshankoɓe hay goto jaɓanimo o meeɗa finde subaka omo aami coftalo jogui hande fof so fini o jogo ɓurgal ɗum janggo neɗɗo noddowo e Allah ko hono noon wayata kono Allah noon wonno kañum jogui habar makko wimo ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jadilhum billati hi ahsan annabi sallallahu alaihi wasallam ene wodi yimɓe ud'u ila sabili rabbika bil hikmati hokoma wen saɗa haalda e mabɓe tawde aɗa yiiɗi paama haaldir e mabɓe hikma haalanɓe ko fate hikmaji haalanɓe ko fate gandal haalanɓe ɗen gueɗe kamɓe ko ɗum ɗon wattaɓe attiré ɗum foɗataɓe koye ɗen gueɗe kamɓe ɓe dañata ibra ɓe jaaɓa ila udu bil hikmati wal maw'izati al hasanati waɓe noon no Ibrahima Ba en ɓe ganduɗa ɓeɗo kamɓe ɓe jahani ɓe ngala hukuma ɓe ngala gandal ɓeɗo waajoɓe waajuji moƴƴi haalde mabɓe haala belka waajoɓe weltinɓe ɓeɗo koye ɗin ɗon waajuji ɓe dañata weltare ɓe dañ coftal ɓe gara ɓe naata kono noon wo jadilhum billati hi ahsan
ɓe ganduɗa noon ɓe ko sandalleɓe kañumen ala ko jaɓata ala ko keɗoto ɓeɗo haaɓe mabɓe har nde ganduɗa ko haare yonde Allah waɗi ndeysan on ɗon Cherif Makky jibinaɗo 1956 Séguéla en mbi ummima toon ko wuuro kaw makko en Alpha Mahmoud Dia kañum wonno chef de canton Dinguiraye ɗum kadi ko banggue kawiraɓe makko nde o ari ummi on ɗon ceerno Mouhamadou Anne tawi omo jofni alquran omo dursito hizbaji 40 o ari Haay Allah waddimo e ceerno biyeteɗo ceerno Bocar Sow ceerno Bocar Sow ne alhamdulillah ɓe gondi dumunna juɗɗo nden Allah waddimo e ceerno goɗɗo ne wiye ceerno Yahya Silla on ɗon kadi machallah o rewi juuɗe ceerno Yahya Silla nde o ummi e ceerno Yahya Silla woni yaademo Sinthiou Boubou nden o yeehi jokkoyde toon Allah waɗi noon o waɗi Sinthiou Boubou ko duuɓi tati ɗi hawri ko 1968 o arti Haay o wi joni omo yiiɗi yaade Nioro bamma ko wimo tawi ko adi omo yaha Sinthiou Boubou o yinno yaade Nioro bamma ko wimo Nioro noon joni mi nani ne heewi heegueji ne heewi rafiji ar heddo ɗo Haay mi ƴewanma jangguinowo mbeɗa yooɓa ɗum aɗa jangga ɗo mbasa yaade Nioro saabu aɗa waggiɗi taw ɗum woni ndeysan heddademo Nioro heddademo Haay o hayti yaade Nioro omo jangga bamma ko kaare siragal mum e neɗɗagal mum e yidde ɗum alquran e yidde ɗum nelaɗo Allah bamma ko sodata leɗɗe eɓe janguira duɗal aɗa andi sodde hay leɗɗe barme weeɓani saka leɗɗe duɗal wona leɗɗe seeɗa ko wiyete balduɗe ko sandaji jangguɓe Fouta ɓe gandi balduɗe sandaji so gaddoyi balduɗe ko leɗɗeje mawɗe kono baldugal ne gasa e jemma haalaɓa kono bamma ko waɗanno jawdi mum sooda ɗen ɗon leɗɗe kamɓe ɓe jangga hen ɓiyi koye janggo en heddiɓe jangga hen Allah waɗi ɓiɗɗo woniri noon ene jangga kono kala ko janggi Allah yeeɗimo o wawat e ngan sanga noon nde o ummi ɗon o yeehi Sinthiou Boubou woni ko ɓundu o ummi Mali o tacci frontiére o naati e leydi men Sénégal o yeehi wuuro nana e nder ɓundu hedde woɗɗani Goudiri no fewi wuuro ngo ne wiye Sinthiou Boubou e Sinthiou Mamadou Boubou foof nan ɗon nden noon o woni ɗon omo jangga alquran e ha Allah waɗi nden o wi ko nden o andi ko heewi e fuutankagal nden o wawi wadde tamise faltade o ko maabo o ko baylo o ko bambaɗo o ko cedɗo nden o andi ɗum ko nden o andi habar nayyi gaynaka en o andi cafu en o andi foof aɗa andi nehoyade hadora ha guure baadiya ene moƴƴi e cukalel no fewi ɗum waɗi nelaɗo Allah nehoyi to wiyete Hella Saada Boun Bakar o wi sahabaɓe ana arabu minkum walla ana afsahu minkum ana min Qurayshin wa rabbatu fi Saadi Boun Bakrin o wi onon min ɓuuri on wonde fasinte min ɓuuri on laabde ɗemgal oɗon gandi ko waɗi min komi Qurayshenke araba amen ne laaɓi cer kadi min mi nehake ville nehimi ko teeru ko Hella gurel Saada Boun Bakr nehimi Cherif ne o yalti o nehoyi baadiya saabu neɗɗo sa nehima e hadara tan andi gurdam hadara ɓolam janggo so Allah rokkima hono oɗo école mo Allah rokki Cherif aɗa wawi waddude maslaha e haaduriyankoɓe kono baduyankoɓe waɓen amen ɓe so gari anda jikkuji mabɓe anda gurdam mabɓe holno gurdata e mabɓe a andaɗe hen wonno Allah ko jogori tottudemo foof Allah rewnoyimo e foof kono nde Allah waɗi ummiɗo no hooti tan nden noon woni himme makko runji yiddemo yaade o yaha to wiyete hoore ñiiwa walla o yaha to wiyete Kaheyɗi sababude ko himme nawata neɗɗo ay kaalawo Cheikh Tidiane o wi nde o jangi gande ɗe ha o gayni o wawi gande kanko ko law nde o yarta duuɓi 16 Mawlana Cheikh Tidiane tawi kala ko neɗɗo jangata e jangde omo wawi kono noon thumma artaqa himmatuhul aliya littibai sadati sufiya o jala fi dalbi ahlillahi aadatu kulli abidin awwahi himme makko dowro o ɓamti holko himme o ɓamti yaade o yiiloyo yimɓe suufiyankoɓe saabu ko aada kala neɗɗo alliyanke jiɗɗo Allah so wawi gandal o yaha o yiiloyo ko wiyete tasawuf nde wonno sa woni faqihi a wonani suufiyanke hunde ene manki sa woni manan suufiyanke a wona faqihi ɗum ɗon kam ko anduɓe ɓe kaali hen kone hawni waman tafaqaha walam tasawwaf faqat tafassaq waman tasawwaf walam tafaqah faqat tazandaq waman jamaa baynahuma faqat tahaqqaq so neɗɗo woni suufiyanke tawi wona fiqhuyanke ɗum ɗon ene jilli fasiqagal so neɗɗo noon woni fiqhuyanke o ɗurni suufiyankagal on ɗon neɗɗo mana omo jogui ko wiyete fasaq neɗɗo noon so wino wona suufiyanke taw ala ko faami haydara e banggue ko rewirte Allah on ɗon on wawi wiyede zindiq kono dendinɗo ɗiɗɗi ko oɗo wiyete mo haqiqa o woni joguiɗo haqiqa nden alay saago o rendina ɗiɗɗi foof wadde bamma ko wimo joni a yata hoore ñiiwa a yata Kaheyɗi ceerno ma tawe ɗo henne e en ndewino hen e raɓɓiɗinde o woni ɗon ha 1972 Allah addi ceerno men ceerno Mouhamadou Nil Bachir holko addimo omo yaha juuroyade ceerno makko ceerno Ahmadou Omar ibnu Makam alhoore ñiiwiyu nden goram bamma ko wimo ceerno ma o an Cherif ko ɗo o tawanma e nder wuuro Haay jiwdirton noon ko ñande altine kadi ne jiwdirton ko sanga feññangue jiwdirton komo gayni salligade juuɗe makko cojjani e ndiyam salligue ndeysan Cherif Hamidou oɗo ko joom dokkal sababude jiyowo ɗum ɗo guila arani
oɗo so woni bamma sa renaki mbasa janngoyde kono noon so tawi babam ko moƴƴo walla babam ko ganda walla babam ko ceerno haɗima janngude a funti hoore ma so bamma yeehi tan sa renaki gona jogo paɗe bande en sababude gandal ko hunde ganduɗa kañum sawru raddata ɗum fetel fellata ɗum laañal yuwata ɗum kañum dañirte ko himme duñjowo dowrowo ko ɗum ɗon yilorte gandal ɗum waɗi gando wi wala taqul asli wa fasli abad innama aslul fata ma gade hasal woto wi jinnabam woto wi ɓiɓɓam woto wi hedara ɗum wona lasli neɗɗo koko neɗɗo o faggiti dañi kanko Cherif Makki noon o acci Cherif Hamidou ene jogui ngal teddugal ene jogui ngal ɗon gandal ne jogui on wilaya etene kadi ko tanum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono ma o yaha o yiili o yimɓe Allah nden Allah addi Ceerno Bachir 1972 ɓe jiwdiri ñande ɓe jiwdiri ɗe wayino bamma ko wino ni ko ñalawma altine ceerno gayni salligade juuɗe mum cojjani kadi ko waktu feññangue ɓe calmodiri nde o hooti o haalani bammakko wi alhamdulillahi rabbil alamin ko o woni ceerno ma Cherif o woni ceerno ma ɗo noon bammakko haalani Ceerno Bachir habar makko wi mi tottima ɓiɗɗo kalif ma Allah te ko Allah tottimo kono noon o feññinanamo dokkal Allah rokkunoma ene resdi kam mbeɗa moftanma tawde Allah addima arani Ceerno Bachir desnal ma nayi joni noon no jiɗɗa fof jaada hen ceerno wi paami ko ziyara nde wonnomo juuroyta ko almudagal mum ɓeydota ko almudo mo watta ziyara almudagal mum way kono lekkike rosetake ni ziyara mi wimo Ceerno Alpha Ibrahima wonmo Kanel o wi charɗiji lawol tijani ko nogas e tati kono ɗiɗi ne ɓeydi hen woni joyyi woni ziyara e hadiya a wonat juuroytoɗo sa juurima kadi gona baɗowo hadiya nden nde wonno ziyara koye mum paaɗen kañum woni 11 et 12 hande ziyara ko gueɗe kewɗe coomi nder hen sababude ko wiyete malal ene mofti e nder ziyara ko wiyete barke ene mofti e nder ziyara ko wiyete yumnu woni hoolare amnu sécurité ne mofti hen weluye Allah ne mofti hen peewal Allah ne mofti e nder ziyara ɗeɗo gueɗe foof neɗɗo garɗo ziyara hayso futtu hen tan omo daña ɗeɗo gueɗe ceerno men ceerno Bocar Kane ala allama Fouta o wi zulfan wa yumnun wa amnun ma ridaka hudan suuli ziyarata faqbal bi sabbi rajuli 1936 nde o ari juurade ceerno hamme baba talla ɗum woni qasida makko mada nasabta ala mada qulta ala nayin nasabta bihi o wi zulfan sa ari ziyara daña ko wiyde zulfu woni malal arde ziyara ne taha neɗɗo malede ɗum woni zayi ziyara tawi ko arabien bindirta o yiyayo ko yumnu woni barke kala ko jiiɗa aduna ko barke nawata ɗum kala ko ala barke yata kala mo jiiɗane hatojini e barke eten barke ala sharɗi ummade less faye dow walla ummade dow faye less hay annabaɓe ne katojini e barke nabiyullahi yaquba ko annabi ƴew guite ɗe ne ngumi nde ko barke ɓiyi ko wutte ɓiyi ko wumtini guite ɗe ko annabi Allah mo jogui martaba annabi ndeka tawde hay annabi ne hatojini e barke haala kam mbaɗono Ibrahima Ba nden noon ziyara nden ko wiyete yumnu ene e ziyara amnu woni sécurité hoolare ko wiyete sécurité ɗum woni liif ziyara o sa ari dañat hoolare ɓanduma hoolare jawdi ma hoolare ɓesguma hoolare dendagal ko jiɗɗa hoolade ene mofti e nder ko wiyete ko ziyara rayo woni rida woni weluye Allah ɓuuri mawnude hay aljanna saabu Allah wi julɓe on jii aljanna on belama ɓe mbi ko hatta min welede min jii ko nofru meɗa min jii ko yitere meeɗa yiide nofru meeɗa nande ɓernde meeɗa miijade o wiman ɓeyda noon ko ɓuuri ɗum ɓe mbi ko ɓuuri ɗum o wima wanje mon weluyam nde ko weluye Allah andi ɓuuri hay nadde aljanna raye ziyara ko weluye Allah neɗɗo garɗo ziyara omo daña weluye Allah hayo ko peewal yimɓe foof jiiloto ko peewal sababu nde kala nde julɗa ñagoto peewal sa wi ihdina surat firata ko Allah fewnumi kala ñande julɗa e waktuji joyɗi waktu en fof aɗa ñaago Allah peewal te arde ziyara ne wona sababu daña peewal bihamdillahi ɗum woni ceerno Bachir wadde saabu ɗiɗo fayidaji ɗiɗo barkeji moftaɗe ziyara ummi yaade juuroyade ceerno makko ceerno Ahmadou Oumar en 72 nde o arti noon ko nden o addi Cherif Makki ɓe gaari Louga 73 woni kitangal ko hitande hamnide hewde heege hewde caɗele ha so naggue watti yeeyede capannayyi keeɗe nde caɗele mbaɗi naggue no wurno yeeye capannayyi mbuɗu kono ne goram kanko Cherif nden ko cukalel o wawa cukalel andetake ne wawi jogade ngal ɗon muñal saabu wonno heege mawnirta mawɗo ne wawi waddude hen kono noon cukalel kam ɓe mbi heege tikkinan mawɓe kono woynata sukaɓe kono ndesan o muñi o daadi hawri koye tampere hawri koye liggueyaji hawri koye darde kono wonno omo jogui gilli e Ceerno Bachir e himme e Ceerno Bachir o yiyani ɗen gueɗe haydara ɓe goniri noon ɗum woni ha omo dawa guese omo teena omo ƴooga kala ko almudo waɗata o waɗat o anda kanko Cherif o andi tan ko almudo Ceerno Bachir ko ɓiyum saabu mi wima nane e nabiyullah Isa wi lan yalija malakuta sama malam yulad marratayni natata hadara Allah o neɗɗo mo jibinaka laabi ɗiɗi a jibinta bunu won nasabiya bamma jibinma ɗum ko asko ceerno ma o jibina ruhu ma o ɗum mana no woni ko nawatma hadara Allah to neɗɗo foof mo jibinaka laabi ɗiɗi yettata ko Allah bamma o noon wawi jibindema o rutto o wona ceerno ma o woni bunu won nasabiya e bunu won ruhiya kono tawde bamma o ko bunu won nasabiya tan kadɗon a yahat ƴettoya totta worɓe ɓe wiyeteɓe worɓe ɓe so wiyama worɓe tan ene anda
so hay Allah e nder qur'an ene wiya worɓe sahaba wonto yeta worɓe wonto wiya rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi nden minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi totta worɓe ɓe fittanuma ndu tottaɓe himme ma tottaɓe fof ma ɓe nannuma e nder hadara Allah o ɓen hema ko ɗum yettinta neɗɗo Allah nden noon goram ɗum ɗon woni kanko o rokki ceerno Bachir ceerno wimo ayi an ka tanum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mi yi gilli ma yam mi yi coftal ma yam mi yi almudagal ma mi yi darne ma mi yi fofom ma kono hande ñalawma hande o mbiɗa yiiɗi yaafadema kala ko fate ndema ko fate tenol ko fate feƴƴere fof haalaɓa won noon to jinmi hettindema eten almudo kala to kettoɗa yoto ceerno ma ne weela tan hay sogo e gamri tawde welu e ceerno o nana hen an koye welu e Allah gonɗa hay so tawde tan wona gofol Allah ko ɗum liggey no ɗum wawi wade pop yo ceerno o weele tan almudo kañum ceerno gata wi ikramu shakhsin cheikhahu min mujibi takrimahu nasa bila tarjubi neɗɗo sa teddini ceerno ma tan yimɓe teddinte ɗum ko alay saago kono mbawɗa waade no mbawɗa wonirde pop tawde aɗa jogui teddugal e ceerno ma yimɓe wonɓe caggal ma ɓe kamɓe ne force ɓe jogo e ma teddugal ɓe mbawa salade soɓe jaaɓi kamɓe wonduɓe maɓe ɓe teddinma soɓe calima Allah adda teddinoɓe teddinma eɓe daara ɓe kersata ala koɓe mbawi hen no nelaɗo Allah wadduno e makkiyankoɓe ni ndeɓe cali tan Allah addi madinaɓe wi ko gueɗal mon nawe nden noon goram ceerno wimo joni ara won saram ɗo atayam ko an heedi hen tufamam ko an heedi hen comcom ko an heedi hen ɗangalam jemma enen jadata ɗangalam ñalawma enen jadata kala ɗo jogormi yaade Cherif en certata an ka junggam ñamar gonden an ɗum noon goram tindinta ko machallah ceerno o nde kadi yiiɗi almudo o ndesan ɓe goniri noon ala noon ko gollani e nder galle sababude arde ɓooro naata e foos mo ganduɗa foos o koko mabbi tiggita foos o tawa ɗo woni ƴiƴam nelaɗo Allah ɗum ɗon jiiɗo jibinande mum watta ɗum ɗon o foos e hoore mum o tiggiti ɗum e nder galle ceerno tawa kadi ko jemma ceerno tinani nde gasi o yeehi o soodoyi latiji e kala kono uura pour so ceerno ummima wendogo woto tawde taronde nden boni ceerɗa ha du foos o koko mabbi en haljina ceerno so ari ñalawma ceerno wawi wiidemo ala komi jaafi ɗum ɗi liggey ko ha jemma ha ceerno leeli ceerno Adama Salmo Ndar e moni heeɗi kam omo andi hunde ne woodi ko nden Cherif ɓoori ari tiggiti foos o foos wona ɓundu wona haydara tiggiti ɗum fewni e nder jemma he yeehi addoye parfum ngaji addi dennagal ko ganduɗa ne haɗa ɗum haljinde ceernajo wendogo o waɗi e nder ɗon foos almudo so ardi ha ɗon e ceerno Cheikh Siraji dini ko noon wadde ceerno Hammet Babatal wona koye foos o naati o yalti buubi ndewe makko ne cewlo o wi o aduna o fof ma rewe makko Cherif ne ayde yaltinde e ɗum ɗon ɗin ɗon buubi dewɗe makko ha joni manan duwuji ceerno himme mum eɓe gondi eɓe gondiri e kaɗo gonka goram mi salmina nenam sehlam moƴƴo nena Aissata Diaw woni mama yaay ayyo kanko seedani wonde Cherif hay jemma goram so ceerno no ɗanno kañum arata naata suudu yaltina comji sowo Allah waɗi noon 1979 ceerno duwonimo ɓe duwodirani nden kono noon o felliti yaade o ɗanno nden 78 o felliti yaade o yaha France nden ceerno wimo o ɗangal tan par ce que hankkadin tawde jangde gasi alay saago jaaha ƴewya no wurda o felliti yaade ceerno wimo an noon yaaduma ndu wona Afrique wona aɗa yaaha Mauritanie wona aɗa yaaha Côte d'Ivoire wona aɗa yaaha Gambie ala paaɗa ko France direct jahata ko France i France noon nden yaadu weɓani kono noon o wi tawde ceerno wimo o yahat e himme ceerno e duwaw mum nawma o fakkiti o yeehi nde o ari o diwi ɗo ɓe mbaɗi escale avion mabɓe Bruxelles ko ɗon o nanga o namna wona kayitaji mbi ala mbi joni wadde an ka kotowo mbimo jooɗo pada avion so ari paɗo Sénégal min nawtuma kono kanko ɓernde dirani saabu ceerno wimo paaɗa ko France hayso haydara ala to ɓe mbimo a hotat kono o wandi kam o yaata France Allah andi holno yarata ɗum woni hoolade ceerno mum o jooɗi omo fada Allah waɗi avion Israël en waɗa détourné juuri e nder aéroport Bruxelles aéroport fof jiiɓi wiya wonnoɓe aéroport fof yo jaltu yo jaa koye ɗum ɗo yalti o ƴettitire o nato e France e hoolademo ceerno makko nden woni toon 79 ko nden o arti o duwodiri e ceerno o rutti haay joni waɗa résumé tan o yidire ko hoddima makko haay o woni toon hitande 1980 o ari o woni Tamba nden o woni Tamba ha 81 woni ruttitademo France Tamba o waɗi ɗon galle nde o waɗi galle noon en 1982 o felliti yaade o yiwdira e waliyaɓe Allah wonnoɓe Fouta ɓe foof o waɗi ɗangal guila Kidira ha Jum walla guila Kidira ha Louga kala ɗo woni o yiwdire mum mi wawa limandemaɓe saabu eɓe ɓuura ujunere kono ani ko ɓuuri hawnade kala galle ɗo jogori joftude wooda biɗo ceerno min de mi yi nelaɗo Allah ne ari ɗo e galle henke mi hoyɗi nelaɗo Allah ne ara e galle he so on jemma walla on subaka walla on beete Cherif ñalla e on galle noon o waɗiri ɗanngal ha o yindire kamɓe waliyaɓe Allah wurnoɓe Fouta 82 ceerno banaji en ɓeɗo baba Alpha en ceerno Ahmadou Boynaji en ceerno Cheikh Yumma Kane en wonnoɓe Galoya awa limdeɓe kamɓe foof kala to goto wonno o yeehi o yetti ɗum o yindire mo waɗnimo duwaw nden o arti en 83 o watti hono ngal ɗanngal Mauritanie kala wali Allah gonnoɗo Mauritanie dotoɗo jaabe o yi ɗum
nden noon goram woni hankadin ko jiiɗa ɗo ko dowuji e barkeji e himme e liggey woɗɗi ɗo en beltinima no fewi pi joni noon ceerno ɗaha wiɗano gasa garten tan hay seconde waynade nde ceerno ɗaha mi tottinma konngol ngol eyo alhamdulillah rabbil alamin e ko gasi wonno tan ko ziyara ceerno men ceerno Sharif Makki woni takkusan ceerno Mouhamadoul Bachir ko ɗum ɗo noon woni sababu takkusan o mo ndewduɗa e ɗeɗo golwole e ɗeɗo golle e nde moƴƴere oɗon so arti innirama takkusan Allah waɗi ko hani takkusan o noon ceerno jontaɗo ceerno joom konuji o ceerno joom fayiɗo dono mammumo afo bamum tokara mammumo hol on woni ceerno Cheikh Mouhamadoul Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Fouti omo e lawol maw ar o yonna takkusano o ñanta ɗum mo ganduɗa so yiyama Cheikh Oumar siftore nelaɗo Allah siftore ceerno Bachir siftore Cheikh Tidiane siftore maw ar o joddo e men kanko e dental makko e konuji ɗi e ɓesgu makko pop maɓe gar ɓe tawtore inchallah e ɗum ɗo wonno ko le 11 et le 12 hande noon gonɗen ko le 12 inchallah so tawi juulama takkusan 16h so yonima en jaato tantato kala ko neɗɗo ne yiya welto walla kala ko neɗɗo ne nana welto kono ɓeyde neɗɗo e gandal e diine e kulol Allah foof inchallah ene daña tanto so Allah haaji wonno ko takkusan ceerno Bachirou Tall mo Sharif Makki Haydara e wonno kadi ko e télé men e radio men Pindi TV wondunɗen ko e mawni men Daha Thiam e sawtowol ngol ko musidɗo moon almudo moon Ibrahima Ba Kanel minni ileykum alhubbu wa du'a wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jarama a jarama ceerno Ibrahima Ba kadi yewtere nde waɗi woni nde wonno ceerno Mamadou Hawa ɓi ceerno guiɗaɗo to Mboyo oto duwaw ene waɗe so tawi won jantuɗo hen tan duwaw o jabama o rutti kadi o wi so yewtere waɗama woodi gaɗɗo hawri hen mo tawaka fuɗɗode nde yewtere nde barkini musidɗo men mo ganduɗa qiƴam mumen neɗɗagal mum e ndemmagal mum fof fiɗɗum koye pulaar ngu hono Abdoulaye Sarr o ari ɗo joni joni kanko ne Allah jarama o jarama bandiraɓe nde yewtere min gaddanno hande bitten sernaɓe men ɗum noon ene wayno gasi ha laaɓi henno e karallagal he ko musidɗo men sehil men mo ganduɗa wiyete ko Thiat walla mbiyama Mansour Sow ceerno Idrissa kadim ari hanko dinno wayno yewtere nde o hawri koye gasi ha laaɓi ceer ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo wonno ko adduno min ziare o ko le 11 et le 12 wonno 11 hanki hadatul juma wonno to jeenankoɓe fof gari sanaɓe gari birdi duwama koko jaaba hande noon dawrano ko safara so tawi yeehi noon hawri takkusan so tawi jeeɗo ñaawi on saaha men naate e base paden oɗo Cheikh Oumar mo ganduɗa ko ɓi ceerno Bachir mo ganduɗa aduna o fof ne watte mum haqqille hande kadi ko dariɗo fello kadi fellude jeeyade ganduɗa hoorema ala ko welɗa ɗum sowona pulagu kañum fof wonde ɓi waliw e wonde ɓi moƴƴo e wonde moƴƴo ala ko tiiɗum sowona pulagu ngu ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ene henno ga hen nayi micro musidɗo moɗon Daha Thiam en sawnire musidɗam sehilam Idrissa Sow o tawi ko haala ka gasi ene haalanno haala ka Ibrahima Ba udditi yewtere nde ko Sharif Makki ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama Mouhamadou Aminu giɗam baggi ɓerdam mo yiɗma malama gañɗomo sotti wem jere jibinaɗo Makka toon o mawni o noddi jam yogo hen jaaɓi yogo hen cali rasulallahi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yumma e bama gaddi jam nde ɓe gadduma Abdoullahi Aminata yiɗɓe am gurusi sonno ko sagama yidde am mi wontat liwre mi weeya dow ana Mariamel mi jimtay Madina mi soynama rasulallahi yo Allah waɗɓen yiɗɓe muɗum hulɓe ɗum wona gilli meɗen Moustapha Qourachi Allah jarama a jarama golle ɗe gaari ha ɗo bandiraɓe henno mikkure ko musidɗo moɗon Daha Thiam technique wono toon ko Thiat Walo walla mbiyama Mansour Sow Allah jarama on jarama min pawɗo peɗile men yewtere men wiyetene bitten Sarifaɓe men sernaɓe meɗen hande kadi ko galle Sharif Makki gonɗen Allah jarama on jarama